weeli o so dañama jam kadi na weeli o so dañama gela mbayruɗa min julɓe ndungu weeli so dañama gila mbayruɗa min julɓe cuni ko ngol ɗo jimol tawate e film Faucon Noir ko toɓɓe mbaɗe ni Elhadji Baba Maal heewi artude e jimɗi ma wona e banggue cellal wona e banggue waylo wayloji weeyo ha e ɗiɗo fitinaji e jaaliɗi e nder Afrique beele ko ɗum walliti hande e gueɗal ngal dokkeɗa e pelle windere yankoje ko wayno nde gonnoɗa ambassadeur ONU SIDA hande kadi ane tawe ka ambassadeur ONU gam haɓade yoro nde fuɗɗoto nde ɓoyide kono noon mbeɗa sikki neɗɗo kala kaɗa waɗa e nder gurdam ma yo tabit ha tengte so tawi an a wi yimɓe ɓe keeɗe o ga bangge min mi heeɗa noon o ga bangge mi heeɗa noon e waɗande on pijirloji waɗande on leppi waɗande on jime sa ƴeewi dande leñol nde sosa nde mbeɗa wawi wiide waɗino duuɓi ɗi gandanɗa hoore ma kala alet malla aset dande leñol ena waɗanno fijirde to boowal stade Amadou Barry kala fijirde mbaɗaɗo toon ne kadi ko sababude yidde wallodirde hono pelle ɗe ganduɗa ko pelle développement to reedu Fouta ma e nder Sénégal e Mauritanie ko ɗum saabi noon ɗum ena yaha ha Nations Unies ƴewtidi wi dekkete yo nalankagal fina tawa ene wawi yaadude e hono yidde wadde développement yellidde hono gonagal yimɓe ɓe ɓe mbi joni noon cuɓoɗen oɗo Baba Maal bawɗo wadde feere so waɗi so noddi yimɓe ɓe nodda ɓe koye fina tawa kono noon battandi muɗum ko dañde hen hunde yaha waɗa ɗum investir agriculture woni ndema awa malla gaynako e mbeɗa sikki ko jokkodiral mo ganduɗa weeɓani hakkude nalanke o e leñol mum nalanke o e yimɓe mum mo ganduɗa dande leñol dañi ɗum saabi ndeɗo udditare ha min tottami hono gueɗe ɗimɓe wona tan Nations Unies ko hay Oxfam e hoore mum so mbeɗa mi siftoro ɗo henne waɗino hitande wotere ɓe mbi e nder bande du Sahel woni Niger woni Mali woni Mauritanie woni Tchad woni Sahel fof so yimɓe ndentaki yoro ene waɗi ha ma won 80 millions ɓe ganda gonno koye caɗele hay so tawi kadi ɓe daɗi e maadi kam maɓe tampu no feewi jaadumi e Oxfam min mbaɗi ɗum Mauritanie min jilli leydi Mauritanie ha yettanma e wuuro ne wiye natirguel hedde kayidi en ɗum fof pour ƴewde honno min ballodirta e bandiraɓe min gaddana joomum en balla mba ɗum ɗo ene wawi yaltu ene wawi ɓen ɗum mabɓe ɗo henni ɗum noon mbeɗa wawi ɗum ɗo fof ko mataw ko darde nde dande leñol mi wiyata Baba Maal darde nde dande leñol par ce que musicien ji ɗine kadi ɓe jaaɓi dusde mi hen ɓe jaaɓi andude hankkadi min wona nalanke jimowo tan pour dañde kalis komin nalanko mi poɗɗo duusodirde e leñol mum beela kala ko coyniɗen e ɓamtare eɗen mbawi yettade soɓe ɓamtima tan mi ɓamtima ɗum saabi noon sadio so mbeɗa yima mi wawi wiide mi ɓamtima gaga leñolam ɓamtade par ce que ɗum wonno mission am min de puɗɗotomi nalankaɓe machallah ɗum wonno a darnama guila e fuɗɗorde kono en mbawa e nden ɗon toɓɓere wasde memde koko yowiti e jole jole saabu en jii e ɗiɗo dumunnaji doblaji ndentude Amérique ene yalta e pelle kewɗe mbaɗe ni te eɗen gandi ko kamɓe keewi ɗum dusde beele ɗum jogorani ruttinde caggal golle puɗɗade hen de saabu woodi ko heewi ko heeɓa hen aɗa andi aduna mbeɗa nanno Ibrahima Sarr eɓe omo wiya mbo wi ene falo yaadu aduna falo ma gonga aduna koko ɓosata fayi ko yeeso neɗɗo yiɗi ko jaam caɗele noon mbasata wasde nanodirde kadi wasata e nder yimɓe wonduɓe e nder aduna malla wonduɓe e nder leydi malla ni wonduɓe ni e nder wuro kono noon innama aadi yiɗi ko yaadu yeeso Allah kadi yiɗi ko neɗɗo yo yaaru yeeso kono hoto ruttu caggal ɗeɗo caɗele noon goto hen fof so tawi addi noon intérêt ji mum ɗum fawi e dow table ene andi foddeji mum ene andi kadi ko waɗi e ko waɗani daade baɗe no daade amen ni maalo windiyankoɓe maalo journaliste en ɓe
malli ɓe ɓe ganduɗa darini tan ko yidde wallude hono inna maɗe me yo keɓɗo yoɓe jettoɗoɓe pour yettade ɗo henne ɓe sikko ɗen ɗon daaɗi lappi mabɓe ene muusi kono noon ko ɗon woni fandare ko ɗon woni fandare ko noon tigui kalen seeɗa e jaɓɓal ma kadi daranade kisal heewi to eriɗa jaam e nder jimɗima a tawtarama ni pottitte kewɗe patude hen ko wayno jonde wonnon toon to Genève e ko fati e jaam to Sahel e hitan uñaji ɗe nogase tati kono ko hande ɗi fitinaji ɓuuri jaalade mbiyen e diwan Sahel ha jofte Sahel e nder aduna he kono ha jofte Sahel mo tawete ɗeno beele erango gonnanama baba sabu a ɓooyi haalde ɗiɗo fitinaji nde mbiyata Palestine Israël wuli nden minen komin sukaɓe min gandano ni ko ɗum yahatno mais ha joni aɗa andi so tawi aɗa wakkili aɗa felliti aɗa andi aɗa yiɗi jaam kono noon kada aɗa gongdini lawol ngol weeɓata a tampata a ruttata ko hen caggal kadi saha sa fof aɗa andi aɗa foti artude kadi kaala mbeɗa wiya jimol gotol wawa waylude hono gonagal yimɓeɓe e aduna kono noon ene wawi jeeyede ko addanta yimɓeɓe wawde miijade dekki sen mbaɗi ni ma ɓuur fewde e amen ɗo kalata ɗum ɗo henne yimɓeɓe ne mbawi wasde famde kono yettoto yinno ko babɓe min dekkiti yo bammal haalino gonga so tawi soɓe jettima e ɗon ne kadi maɓe duttito kadi ɓe mbaɗa feere beela ko kalanɗa ko ɓe daro hen no hannirta ni an a dañi wune ɗum tagui minen min potani tampude haalde emin gandi oɗo saaha jamanu o welani jamanu noon heewi karelli no wirani mbeɗa wiyanno ñanden to émission mo janomi to Angleterre mbiɗa wiya ko gonga ene muusi ene haala e hakkude Israël e Palestine goto hen foof ne foti hen darade beele ko yiyete ko yooɗani welani sukaɓe nayeɓe rewɓe e worɓe ɓe ganduɗa natte dañde doole no ɓe mbaɗirte ni yooɗani hay darde kono noon hoto yimɓeɓe jejjit koye ko nder Sahel ma won duuɓi ekkitade ko wayi noon ene waɗa ɗo henne no tawno kadi mataw wonɓe ɓe Sahel ko nguru ɓaleejo goni ɗo hen wadde ma famde ke aduna o ko neɗɗo fof komo ɓurɗa jiiɗu ko on ɓurata tinde hono caɗele mum jeeɗa hen addude ballal wadde noon enen Afrique naaɓe no tawno ko gonga en jeeɗana heddiɓe ko muusi kono noon enen kadi hoto jiiɗenen koye amen hoto jiiɗenen hono leƴƴi amen leyɗele amen ɗe eɓe data e ko muusi ko Sahel ko wona hande fuɗɗi fulɓe ene tampine fulɓe ene kaale fulɓe ene ñiŋe kana wona neɗɗel fof ƴettete wiye ko kañ ko leñol fof wayno muɗum fulɓe ene gaddani Afrique ene gaddani bande du Sahel gila dawa dawi ko mawni ko heewi ko ganduɗa ko hoore ma so yimɓe tuggima e ɗum ɗon tan e ɓe mbawi ƴettude pulago e fulɓe totta ɗumen gueɗal mumen ha timma nde tawno eɗen jiya adduɓe ko ɓuuri yodde e madame e fina tawaji ɗo hen e nder Sahel e nder Afrique eyyi ɗum noon kaɓuɗen to ko Israël ko Palestine walla ko Corée e Russie kono noon hoto jejjiten Sahel ne kadi ko woni ko ɗo hen Allah tago yimɓe dañata ɗum safara en jejjitta ɗum sabu ko haalo pulan mbiyata ko go fof ko sawru ndu fiya ndu umata kono ɗon ɗo Sahel ɓiɓɓe fulɓe wonɓe toon hande so nani El Hadj Baba Maal won ko waɗata ɗumen holɗum lefol ngol dokkataɓe ɗon emin ɓuuri tinnade tan min gona haɓɓere wotere min mbaɗa dental kono dental ngal noon yimama min e Mansour Seck min jimi ɗum e Yela min jimi ɗum e morceau ji dental min jimni ɗum e dande leñol min jimi ɗum gila ɗum noon mbeɗa sikki so tawi ɓe keɗima ɗiɗo leppi hawnaki ma ɓerɗe gartu e wiide dartuɗen noon ƴeewen to gummiɗen ganden hoto paaɗen
arahmani Allah ko wurni mi andum ko tobe dungu tobi non habade misi dungu tobi non dunu maji jolofie hayo yela yo yele la la yo ya la la hayo menani pulola minama plobida yata mabango kirani hayo yela yo yele alala yo yala la babulay halanam ko danda ko hobbe danyama ko halanam ko danda do jiwo di jiwi ko halanam ko danda jiwi be danni ko halanam ko danda ko bocco di chodil ko halanam ko danda me anda me judat ko halanam ko danda me anda me defat ko halanam ko danda ko nane machallah kono tigi bandiraɓe ciftinen ndeɗo yewtere ene tugni e manditare duuɓi capanɗe nayyi diɗɗal dande leñol golle kewɗe ene kebla e ɗum Elhadj holko woni lelgo golle ɗi holko mbawɗa arande men e jubbande tan e ko ganduɗa ko ɗum hebla e ɗiɗo duuɓi capanɗe nayyi ko hitande ha machallah ha hitande arde machallah mbeɗa wawi wiide hakkude ɗo e mois de juin lewru juin 2026 fof ko anniversaire dande fof anniversaire ene waɗi jewte ene waɗi exposition nate comci kala kene siftini yimɓeɓe gurdam dande leñol ene waɗi hen holko Baba Mal moftanen ko hesti ene waɗi hono pijirloji le 11 octobre machallah koto grand théâtre wondude hono Youssou Ndour Cheikhou Ba Bambino e mbitejam machallah le 25 octobre ko arène nationale sen gummima toon kadi payer Mauritanie haɗa en artude e blousi fleuve e hakkude hen kadi France no woodi ko tekan noddi kono wiyen alhamdulillahi rabbil alamin nde puɗɗiɗen concert aji mbaɗi ɗum université sukaɓe étudiant ji wonnoɓe université Cheikh Anta Diop kamɓe gadi jaɓɓade hono dande leñol ko wiyete ko kamɓe gadi wadde erago gaare mbaɗen mawninen hono duuɓi capanɗe nayyi dande leñol machallah ko ɗenɗon golle fof mbiyen tuggi Sénégal ha Mauritanie koye hitande nde fof mbiyen mawningol ɗiɗo duuɓi capanɗe nayyi anni waɗede Elhadj holko moftanɗa en ko hesti e ɗiɗo duuɓi capanɗe nayyi aɗa andi sa ƴetti fof ma a fawe peeyi yimɓeɓe gandata fof yoɓe gartan ɗum tan jinmi bandiraɓe yo gar e keewal yoɓe ñanto noon nde tawno wiya ko jammaji pulago no mbaɗɗa hannde ni cuubma joɗɗo a jarama so tawi rewɓe ɓe gaari ɓe ñantima mamen kollu aduna o ndeke ko fulɓe ko hay joni ɗo wonno ɗo tan ɗon woni gonga ko noon tigui Elhadj Baba Mal mbiɗa andi ko dokkaɗen e saaha fuɗɗima seɓɓitade kono en mbawa uddude taw en mbaɗani ngal ɗo namdal saabu ko hikka wonata manditare dande leñol adide nde ganduɗa guiɗoma sehil ma jaadiguel ma Mansour Seck tawaka holko ɗum wonata e maɗa
mamin baffere ha kala gandunoɗo Mansour Seck bertotonoɗo ɗo Mansour daroto ene woniya wallahi sa ari kono grand théâtre ma yenene Mansour yahani omoɗo en dande leñol ene felliti kala garɗo mi a wi dekkete Mansour Seck ma yani omo wuuri ha joni aɗa no yettima e on fannu ha aɗa wawi ɗum wadde kadi min pelliti hakkude ɗo e ndimen jarmen taw e goɗɗo kala komin mbaɗi yo yimɓeɓe ganduma jihen Mansour Seck e baɗono Mansour gonnoɗo e dande leñol machallah Mansour ko jaaɗo ko birneɗo tan kono mayani nde tawno golle makko majjata ha abadan nde tawno neɗɗo ko golle balle e ko leydi kay ne wawi ñamde hunde foof ha heddi golle ko dokkaɗen e saaha huuɓi Elhaji holko mbaynortoɗa bandiraɓe ɓe Ima yawma anda ko gonda pullo tan pullo sina jaturu sina jallon ni jakite sini be ngalani sangare non mamaran ko be mi pullo nyamata gate susani gate pullo sonene moƴƴi so baba moƴƴi bingel bonatama andu hoore ma an jewton gumiɗa neɗɗagal yo ala rokkuma an kadi en na ñembe ndaren fulfulde noddi min koye min noddiima machallah fulfulde noddi min koye min noddiima machallah a weltanama Elhaji Baba Maal heeɗiyankoɓe on faami koɗo yewtere men haaɗi hannde wonno koɗo men ko Elhaji Baba Maal mo dande leñol en jeetudi e makko ko heewi gila noon e golle makko nanankagal ha e darde makko e nder Afrique ha e nder windere nde kala ha jofti noon e mawningol duuɓi 4 diɗɗal makko mawnintege e ndeɗo hitande ujunnaje 2025 ha kay mbiyana mayirɗe muɗum on beltanama e kettogol ha yontere arora segona ñaawi on jarama